weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to seno paalila sencuba mambe banaje barakana gorgola asaba bansanga banse ngabo ko waktu yoni hato nyoro kame jombuko hato masina ene jiaye gardinde kabruji mena to leydi Sénégal sardi yankoɓe leydi Sénégal potiti toon to sur sardi jindu leydi Sénégal ngam yurnitade kulal ko fate bange sumgoji toon to leydi Mauritanie landa mbite ka timtimol woni arc-en-ciel holliti wonde maɓe jeeye sumgoji e ndera leydi Mauritanie toon to leydi Mali e ndera leydi ndi nokko biteɗo nattaka tonne kadi kene foto wonde posuji tati kamen jiita toon ken wona no gase joyo ɓiɗɗo pullane jorta hen tonto Guinée Conakry laamu ngu holliti wonande kay kala ñande alet cakkittoya lewru tugganma 6 heures subaka ha fayenma 11 heures hay werla goto dogata e Conakry kamɓe kala ɓe jiiɗi ko laɓɓinde wuuro ngo tonto leydi Côte d'Ivoire kotana mus o waɗi toon oɗo hen subaka hande e wuuro wiyetego Yamoussoukro taw kadi ko immeuble goto mo era plus 4 kam tigui derguiti ha yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni joni jañoɗen battake ñalɗi diine immorade en e groupe seno palel biteɗo démocratie kamin jettini battake ñalɗi diine baɗeteɗi tonto seno palela kamɓe groupe seno palela taw kadi ko groupe démocratie aɓe jettina battake mabɓe fade e dendagal seno palel naɓe kala dendagal ɓesgu seno palel naɓe kala e ko taari seno palel kala ɓe tintinira ɗumen oɗo saaha so heedi ko ñalɗi diine mbaɗete e nder wuuro men seno palela taw kadi waɗante ɗiɗon ñalɗi diine ko ceerno Abdoulaye Demba Dafa ene ardi ɗiɗon ñalɗi diine biteɗo ceerno Hamme Salmo Banaje ene wonde ceerno Yahya Wele toon to Ogo ene wonde kadi ceerno Doro La kame ceerno Baba Issa Ñana ene wonde ceerno Abdourahmani ceerno Mohameda Dafa kono kadi ceerno Ishaqa Dafa ene wondi kadi e ceerno Yaya Dafa aɓe teddiniri hen joom wuuro ngo biteɗo ceerno Alpha Bocara Dafa kame jeunesse wuuro ngo kala mawɗo e suka kala ne teddinira aɓe teddiniri almami wuuro ngo kono ne kadi guure tariɗe kala ko wayno banaje e Sinthiou Bamambe ha fayenma Dar Salam kame Kolel e kono ne kadi ha fayenma Wuuro Sidi e kono ne kadi Hunare Bose kono ne kadi Horkoƴere e ko taari ɗum kala wendu noodi wendu bosiyaɓe ko taari ɗum kala aɓe mbaɗi e rango dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtoreɗe ɗiɗo hen ñalɗi diine baɗoji toon to cuuɗi meɗen seno palela ñalɗi diine no mbaɗata ko aset parɗo hen no taw kadi ne joofi alet ko nden tigui woni hirde nde so tawi yeehi ha weeti ko nden tigui wonata ñalawma juurateɗo wonande ceernajo eɓe mbaɗi e rango dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtoreɗe ɗiɗo hen ñalɗi diine taw kadi yettini ɓataki o ko musidɓe meɗen jeeyaɓe toon to seno palel taw ko jeunesse mo seno palela witeɓe groupe seno palela démocratie kettude kaɓuruji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeetati korse hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal subaka law hande dadiɓeɓe leydi Sénégal kuudima law ngam hurlude yoga e booli taw kadi ko paaɗi toon to susarɗiyeji ndu leydi Sénégal saabi ɗum noon ko subaka hande o yoga e sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ne nodda ko ɓuuri yaccade toon to
sursarɗeji ndu leydi Sénégal ngam yurnitade yogay kuule ha tendi kadi kuulal ko fate banggue sumgoji e nder leydi Sénégal ngal kuulal noon maɓe jogor kay yurnitade ɗum ko fate banggue oɗo saaha ɗoweteɓe e ɗowoɓe ko fate banggue Guinée ko fati e banggue sumgoji e nder leydi Sénégal ngal ɗon kuulal noon oɗo saaha aɓe tawi toon to sursarɗeji ndu leydi Sénégal ma en gartoy hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen yajje ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall kikiɗa hen ko o hirdi ngam yaɓande toon to Moscou woni lamorgo leydi Russie ngam nottoyade mo toon wonande kay noddandu gardiɗo FIFA ko fate banggue fukkoyngel mo windere on tigui noddimo toon nde wawata tawtorede taw kadi oɗo saaha mo gonɗen ko kippoji gonɗi toon ɗi kanko hoorejo leydi noon ma o tawtere ñalawma janggo kippodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Pologne ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo leydi Sénégal ma o joddoya nando makko woni hoorejo leydi Russie kanko hoorejo leydi Sénégal so waynima toon to Russie ma o yaha toon to Maroc o joddo toon e nando makko woni roi Mohamed VI so iwi toon to Maroc ma o yaha toon to Nouakchott ngam tawtoroyede toon to Nouakchott woni lamorgo leydi Mauritanie ngam tawtori toon wonande jonde Afrique naɓe jogorde joɗade toon ñande 25 ha fema ɗiɗi lewru fandu so gueno haaji ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale oɗo hen suka Sénégal naji biyetenoɗo Alassane Diallo jaranoɗo e duuɓi 45 kam tigui wara toon to leydi Italie ñande aset jamma sanga 1h30 ko nden tigui gorko goto yaltini fetel mum faye makko kure 5 e ɓandu makko taw kadi ɗum waɗi koye nokku biteɗo Corsico ko toon tigui ɗum waɗi ene tawi nder falde Mila taw kadi on waɗi ɗum tigui koko fate banggue gañam tumago ko wiyete racisme on noon fawama jungo kono laamu leydi Sénégal holliti hay so tawi woni on baɗɗo ngal ɗon baɗal fawama jungo ɗum yonani ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe kamɓe ne yidde mabɓe ko ɗiɗo hen wargoji yo darto ha laaɓa batteɗe ɓesgoji Sénégal naɓe kala saaha taw ko Sénégal naɓe wurɓe caggal leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès toonne kadi ko debbo goto tigui ɓandu mum tawane wedda e galle gonɗo e mahdi mo suwata o gasde toon to Thiès e legal bitengal 10e ko toon tigui ɓandu makko tawa oɗo saaha noon ɓandu makko ne tawe to cuuɗi cafriɗi walla mbiyen toon to morgue mo hôpital mo morgue taweteɗo toon to Thiès dadiɓe noon gudditi loskowol poɗɗo wadde ngal ɗo baɗala siftinde noon wuuro Thiès e kala saaha yimɓe ne tawe ene mbara ene bedda e galleji ɗi koɗaka ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Sédhiou e nokku biteɗo Bouno ene tawe e nder nokku biteɗo Bambali tonne kadi ko toɓoli kame keneli mawɗi gari toon ha ganduɗa mawɗo goto holliti guila hitande 1947 meeɗa yiide hono nduɗo hen hendu bonde ari e nder falde Sédhiou ɓe kolliri noon toon to Bambali walla ni mbiyen toon to Bouno e nder Bambali tonne kadi galleji kewɗi mbeɗima jeehi caaleji kewɗe jeehi ko fate banggue dabeji kewɗe jeehi ha ganduɗa waɗi yimɓe tatto gañiɓe hen gañanɗe musɗe no fewi ene tawi e cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to Sédhiou sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie PMC woni arc-en-ciel landa mbiyete ka timole gardugol place mbiteɗo Alhassane Hamadi Soma Ba kam tigui sakki ɗum guila toon to Madinatul Munawwara o holliti noon wonande kay hitande hikka nde walla hitande 2019 maɓe tawtare ko fate banggue sumgoji e nder leydi Mauritanie o holliti noon wonande leydi Mauritanie mofti ngaalu ganduɗa so tawi gueno rokkiɓe lamade leydi ndi maɓe mbaw gollade leydi Mauritanie ɓe mbatta ɗum ɗimmiri ko fate banggue leydi Rwanda taw kadi koko banggue ngarɗugol e to banggue kadi fewnede taw kadi ko pewgol ngarɗugol no fewi ko wona ɗum ko kadi maɓe gollo leydi Mauritanie no comme leydi Koweït walla Émirats Arabes Unis walla kadi yoga e leyɗele taw kadi ko ƴellitiɗe maɓe gaddu potal kami nundal e peewal e nder leydi Mauritanie oɗo sahna ɓe gembi gam yidde ƴamoyde lefol laamu e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen Appen News ɓe kolliti wonande kay safroɓe leydi Mauritanie caggal
balɗe capanɗe nayi e joyi dartindeɓe wonande golle maɓɓe ngam wiiteɓe kay laamu ngu yo yurnito gonka maɓɓe haydara hen ala ko feewi e gilden noon ha fen mawɗo saaha mo gonɗen hakkude maɓɓe laamu ngu ne herƴino ha ɓurti keerol caggal noon dañi tigui pelle dariɗe ngam dogde hen koyɗe jama hakkude maɓɓe laamu ngu waɗi joddigal waɗi kay kaldigal toɓɓe kewɗe nandirama hayso tawi woni wona toɓɓe ɗe kala kamɓene ɓe kolliti altina hande o ɓe ƴettiti golle maɓɓe e nder cuuɗi cafriɗi leydi Mauritanie kala caggal teskadeɓe guila kay ɓe dartini golle ko fate ñawɓe ne keewi e nder cuuɗi cafriɗi leydi Mauritanie oɗo saaha kamɓene ɓe ƴettiti golle maɓɓe ɗo hen e balɗe sappo e joyyi so tawi kay laamu ngu ɗoftima kuuɗe ɗe ɓe kaldi ɗe kala ɓe jokka golle maɓɓe so tawi laamu ngu ɗoftaki ɗum ɓe dartina golle maɓɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande oɗo hen suka gorko baranoɗo e nder leydi Mauritanie yontere yawtunde biteɗo Mouhamed Wuld Ibrahima jarano e duuɓi capanɗe tati e jeeɗiɗi ha ganduɗa sukaɓe tato garino to Biram Da gam ñumbanade ɗumen wonande oɗo hen suka gorko yooɓi fittano makko ko dadi ɓe gendi leydi Mauritanie e Biram noon hollitino ala ko wawi darade hen so tawi kay wonani waɗi arrestere sowona kay waɗani arrestere haala mabɓe so tawi noon waɗi arrestere haala mabɓe on saaha noon ma waw tigui tugnade wawa darade hen ko wona ɗum ko noon jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe nder leydi holliti wonande ko ɓoggi karaleje kalata wonande kay ko dadi ɓe gendi leydi Mauritanie jooɓi fittando oɗo hen suggorko biyeɗen Mouhamed Wuld Ibrahima jarano duuɓi capanɗe tati e jeeɗiɗi o holliti wonande on nde yani juuɗe dadi ɓe yande tan e wonki muɗum on noon tumaɗo kay ene moɗi dorog walla tan huɗoɗa e nokko tene kadi ne ari mabɓe tan kene maayi kala ko ɓoggi ɗi kaali wonani gonga kañ ko fenande lamde ceera ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen le 360 ɓe kolliti wonande caggal leydi Mauritanie nde bismi wonande ligue arabe taw kadi ko fedde arabeɓe hitande ujunnaje ɗe sappo e jeegom taw kadi ko jonde wattu nogas e jeeɗiɓire jonde e kayisaji walla tan mbiyen ko hunde mawde wonande gendi leydi Mauritanie e golɗo lawol noon gendi leydi Mauritanie kañumne dadima gam jaɓɓade kadi ko wiyete Union Afrique naɓe woni fedde Afrique naɓe e jogorde joɗade to leydi Mauritanie e nder nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni nogas e jeeyi ha fenma ɗiɗi lewru juillet ñalawma ɗiɗo ñalawma jewtuɗi noon hoorejo leydi Mauritanie e woni Mohamed Ould Abdallah Aziz waɗino jillu mum toon to Bowal laaɗi diwaji ngal leydi Mauritanie gam yurnitade toon oɗo saaha mo gonɗen golle payidinde gonde waɗede toon walla ni gonde hesɗide toon gam jaɓɓade pelle ceetuɗi guiwoje nder leyɗele ɗe kala gam wawde tawtorede toon to leydi Mauritanie oɗo saaha noon nden kakame kisal tekkinama e nder leydi Mauritanie caggal noon teskede wonande hoorejo leydi France kame hoorejo leydi Maroc maɓe tawtore wonande kay ɗeɗo hen jonde e jogorde wadde toon to leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Al Akhbar ɓe kolliri wonande kay landa mbiyete ko IPR ko landa hoorejo leydi ndi kamɓene caggal nde ɓe cuuɓi wonande kay ɗowoɓe ko fate banggue Guinée e wonande ƴamoɓe leppi laamu e nder landa mabɓe ka caggal nde ɓe kippuno deftere mabɓe kippiti deftere nde ɓe ɓeydi hen yimɓe nayyo woɓɓe taw kadi ko jagorde e gonde jaggue e nder laamu leydi Mauritanie jagorgal ndelam kuɓam kono kadi jagorgal kalfinagal ngalu jagorgal kotki e jagorgal gongal ɗen jagorde kala ɓeydama hen beele kadi landa ka wawa tekkude gam huccande golle e nder ndeɗo hen hitande nde gonɗen sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali gasɗe tati jiitama e nder falde mofti taw kadi woɗɗani mayela Niger e nokku biteɗo nanta ka ene wonde kadi nokku biteɗo Kubaka ko toon tigui gasɗe ɗe jiita caggal nde gaynako goto seedi e jayde RFI o holliti wonande kadi kanko tigui yiiri yitere makko wonande koñiyankoɓe leydi Mali witeɓe Fama ne gone camion ngaji ene jeehi pecce jamma ko nden tigui nde ɓe nangui ken wona nogas e joyi pullo ɓe gasi gasɗe ha lugguiɗi ɓe mbaɗi ɗumen ɓe jorti ɗumen hen caggal noon nde jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koñiyankagal mo leydi Mali yedduno ha memi leydi wonande koñiyankoɓe leydi Mali mbaɗani gueɗe baɗini hen oɗo saaha mo gonɗen noon laamu leydi Mali laamu ngo Bamako felliti uddide hen losko yañgo no fewi beele kay wadɓe ngallo hen baɗal ne mbawa jaggede pawe juuɗe mumen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Bankasa toonne kadi kene fota wonde ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗo neɗɗo woni tigui ko doogui ɗacci guure mumen
ken wona capande jeegom e goo wuro dogi uddi guri men haalaaji fayi nokku biyeteɗo sanga noon ene tawe e nder a falde Bandiagara maire mo wuro Sanga biyeteɗo Ali Dolo wo holliti wonande kala saha gure tariɗe Sanga ɗe worɓe wadɗiɓe motoje taw kadi ko wuyɓe e yoga hen ko kareli hakkude leƴƴi yoga hen jeeyati koye pelle ceɓɓitiɗe ene garton ne gujja daabeji yimɓe ne daha ɗumen won hen ne dahe won hen ne mbaɗe won hen suka men ne tete e jiiɗi men ala kay ko mbawi hen ɗen gure kala guddi jomin dogi gabbitima wurwitengo Sanga tene kadi kamɓe ne berti juuɗe mabɓe e faade fedde witende G5 Sahel nde woɗɗani bankasa nde wawata tigui darade e darde tindiral gam fabade ɗeɗo hen gure kala kanko maire noon wo yewtinde en yewtere ko jayde witende AFP yaltinduma jayde witende Mali Actu ha joni tonto leydi Mali keddoɗen Mali Actu holliti wonande kay vidéo jehowo e nder jayde Mali Actu taw kadi haalatin ko Sarif mo Nioro wo holliti wonande landaji leydi Mali hay landa gota o añani kono kam o suɓaki IBK comme landama ko ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale bidadi ma en kaale koniyankoɓe laafaji mbulaji taw kadi ko jeeyaɓe tonto Pays-Bas ɓoyata taw kadi ko Pays-Bas ɓoyata wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate koniyankagal mo leydi Pays-Bas holliti ñande aljuma ɓennuɗo hen no wonande kay ɓoyata maɓe nawtu koniyanko maɓɓe tonto leydi Pays-Bas caggal on ɓe kolliti wonande kay guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi wonande koniyankoɓe laafaji mbulaji ɓe leydi Pays-Bas ɓe leydi Pays-Bas ne tawe e nder leydi Mali oɗo saaha yidde maɓɓe ko nawtude koniyanko maɓɓe ken wona temedde ɗiɗi e capanɗe joyo koniyanke mo hinde laafa mbulawa sen gewi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Conakry batu jagorɗe alhamisa jawtuɗo hen hoorejo jagorɗe leydi Guinée holliti wonande kay oɗo saaha mo gonɗen miijo makko e peeje makko ten kadi eɓɓore nde o addi rutti kadi sina sarɗiya siifa fewna ha feewi oɗo saaha noon yidde makko kay ko kala ñande alet taw kadi ko alet cakkitto lewru kala tugganma 6 heures subaka ha fenma 11 heures hay werla goto dillata e nder Conakry e hoore mum e kala kay koɗɗo e leggal yo dartin werla mum on saaha noon wallita tigui yimɓe wonɓe ngal on leggal beele kamɓe kala ɓe mbawa laɓɓinde Conakry caggal on teskere capanɗe jeegom e tati e kala nokku ɗo garɗa e nder Conakry hoore mum tawata ko cowodiri kame guri baali kam en wonde ɓoroje gertoɗe ɗo garɗa kala tawata kene luuɓa e wuro ngo wona huuro laɓɓinago no feewi laamu ngu itti million e feccere taw kadi ko laɓɓinde wuro ngo ko fate banggue koppareje e franc guinéen gam laɓɓinde Conakry beele Conakry natta lobde ha joni toon to Conakry keddoɗen ma en jaaha toon to gula ene tawe nder leydi Guinée e nokku biteɗo Dar es Salaam tonne kadi ko jamguel ƴiwonde hanki yani toon e yimɓe ɗiɗo jiiduɓe yummay baaba ha yooɓi pittali mabɓe kamɓe ɗiɗo kala eɗen jertina yimɓe kala yooɓe ndento so tawi toɓone waɗa ɗuwade e less leɗɗe mawɗe walla tan wonde e nokku gulɗo jawde tawno jamguel ƴiwonde e yiiɗi ko nokku gulɗo so tawi diguima yalti ko toon tigui yaɓanta sen gewi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire jamma hanki a fenma subaka hande ko tana musɗo yani e wuuro witengo Yamoussoukro caggal on immeuble goto taw kadi komo R+4 kam tigui derguiti e leggal millionnaire ne tawi nder Yamoussoukro taw ko leggal garɗugal no fewi on immeuble o wonnoti koye mahede wonno e mahdemo tigui ko ɓen gollatonoɓe hen ɓe caggal o derguitima ken wona yimɓe sappo ɓalli mumen jiitama e subake caggal kayde koniyankoɓe faabo kame koniyankoɓe dadiɓe witeɓe mintireɓe nde ɓen kala gaari balliɓe e yiilade oɗo saaha noon ken wona yimɓe sappo ɓalli mumen jiitama ken wona yimɓe nogas gañiɓe nana leli e cuuɗi cafrirɗe ko wona ɗum kono aɓe jokki jiilaw caggal kay tumdeɓe ha oɗo saaha mo gonɗen caggal kay tumdeɓe ha oɗo saaha mo gonɗen caggal tumdeɓe ha oɗo saaha mo gonɗen ko tanaji musɗi ha oɗo saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe ne tawe e nder yimɓe hewɓe ne tawe e nder leydi to kamɓene ɓe goni tigui koye ɓe gonti koye astade gam ƴewde so tawi ala heddiɓe toon ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen ma en kaale Eto'o Fils Samuel Eto'o Fils ko attaquant international taw kadi komo leydi Cameroun ne tawe ñalawma hande o toon to Abidjan taw kadi ko gardiɗo sursarɗo yejindu leydi Abidjan kam tigui bismimo toon to sursarɗo yeji to e subaka hande on mawo joddo e sarɗiyankoɓe leydi Côte d'Ivoire gam yewtidde toɓɓe kewɗe ha tenti ko fate banggue ɓamtare fukkoyguel e nder leydi Côte d'Ivoire sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso tonne kadi ñalawma heccanke o ko jango musgo waɗi toon e nokku biteɗo Tindiga nokku biteɗo Tindanga nokku bite Tindangu ko toon
ton tigi jango tindangu ko ton tigi nok ton jango wadi ene tawe e ndara commune mo yanga ton tigi jogitibe jane galle dadibe goto abe jobi fittandu dadido goto e cegalon ben kadi ngalti fetilaji men bade mabbe kure condi ha jobi fittandu e goto e jiabe pelle cebitide jango wongo non wadi koy nokku bide tinninga e tonne kadi yimbe dido mbasi hena pitali mumena sengi wi tonto Burkina Faso paden ko tonto Niger ko fandi ko kala ko tonuji tati mbiya tep jamma hecci hankyo e lamor gongo woni nyame e tonne ke taw yalti dum ko jagordo kalfinade nden kay kisal gede nder leydi kam tigi holliti wonde dido hen kamion adi ngiwi koy to tonto leydele arabe woni hakkunde Algérie kam e Maroc taw kadi woni hen koko wiite fruiji gilay dene en ha e mango en ha e pomme en e ko fati e bange orange en caggal ndero tigi ne wada ko wiite cocaïne e woni huudo dayno koko be yimmi non be tawi kay ko woni hen ko kene foto wonde tonuji tati ko dum tigi woni ko suuda e nder didon camion ngaji yimbe jeedi yimbe sappo dido pawama juude hen non jiya ko tonto leydi Mali won hen jiya ko tonto Algérie won hen jiya ko Niger won hen jiya ko tonto Maroc be qimi non wonande kay koppeje de kala so ndendi tagal ko do hudo bonko so tawi yeyama koppeje mum kala en jiya ha milliard e feccere taw ko koppeje franc CFA sen ngiwi tonto Niger paden ko tonto Nigeria jamma heccianko caggal kay julde kolka mawninde didon nyalawmaji kikide kirdo ko den tigi finobe e wuro witengo Dumba njalti ngam yidde wadde fen mumena Dumba ko wuro tigi ganduda so tawi julde ari yimbe kewi nyantade rewbe e worbe kala en konga bawdi men ne ngamane kollira mbela mumena ngam iwdi men e lewru korka teddundo ko don tigi rewbe tatto dadibe pafti burda famdudo yara ko dubi sappo didi en dadi pafti pettoje ko ben tigi nate nokko ne tawende nokku boni nokku borno jafudana dambi wala mbiena domba ne tawe e nder falde burno ko ton tigi e nder falde burno ko ton tigi be jani e godona wuro be petini ton habe jeebi pitari capande tatoy gonnedo gañime hen yimbe hewbe ne pewi ene tawe e nder cuudi cafridi tawete tona tonto leydi Cameroun Paul Biya mo Yaoundé itti c'était timmudo e wiide jagordo cakto kongudi bitedi Issa Tahiru Bokara o holiti odon c'était timmudo nyalawma hande o ma ya tonto Nigeria e nder leydi Nigeria caggal dogbe ne molti iwbe nder falde angal fononi bafusam be ngoni ujunnaje nogas neddo abe dogi abe molti ton ngam yewtidde e mabbe ko fate bange cadele leydi Cameroun ha joni tonto leydi Cameroun keddoden nokko bitedo musu nokko bitedo massu ma kiloji jeegoma nokko bitedo muyuko ene tawe nder falde fuko tonne kadi subaka law hande e nokku goto taw kadi ko battedo coftal balli ko don tigi worbe jogitibe armeji ngari jane mabbe ton ndahi yimbe nayo en dido ko policeji dido heddibe non ko wadobe coftal balli caggalonde dadibe ngari dañi tigi fello ndirde e mabbe ha mbayo ka heftude be nayo jobi hen fittandu goto e arnobe nduppi otoji tati ko wala dum ko be kefte mabbe paquetaji joyi wala ni ben be kefte mabbe ken foto wonde paquetaji sappo joyi paqueta taw kadi woni hen koko wiite garnata be kolliti non do saha mo gondena tonto leydi Cameroun falde angal fono odo saha kala saha worbe jogitibe ne ngiwa e nder ladde nde taw kadi ko tuumabe wonande keren tigo angal fono ene ngara ene ndaha yimbe e kala saha tonto leydi Gabo padena gardi jagorgal kalfinangal ko fate bange koniyankagal kame jagordo kalfinade ko fate bange gere nder leydi Cameroun be ndenti be neli koniyankobe yonbe no fewi nokko bitede Sabiliera dum non ko nyalawma hanko Sabiliera ko place pour do ngardude mo ganduda yimbe hewbe wodebe ko ton tigi tabete ene loto dum non woni ko caggal galle horejo leydi Gabo ko ton togi yimbe hewbe kewi lotade e to non yimbe hewbe ne batton cuudi ngam yeede ko fate bange jeeguji mumen yo gen jogi ko bitigaaji be jogi ko taabe be mbalata ko wiete be judata ko liddi wonen judata ko te wonen mbalata ko godduma laamu ngu neli ton dadibe e tawtorede mer mo akanda hande be jettibe keli ha laabi hay goto be tintinani odo sahalan namde kewde ne hena e holko sabi dum
ɗum heɗa wona jagorɗo koniyankagala wona jagorɗo ndenka e kisal gueɗe nder leydi wona kadi maire mo kanda hay goto jabaki hawɗo saaha mo gonɗen holko saabi tigui e ɗiɗo hen nokkuji kala kela ha joni e nder Gabo keddoɗen ma en jaaha toon to Port-Gentil oɗo wiyete ko Fefe o wiyete ko Fefe Onanga kanko tigui woni junggo ñamomo Jamping taweteɗo toon to Port-Gentil ko galle makko sumi jamma heccenke ha laaɓi haydara yaltani toon oɗo sahano o holliti galle makko ala ko sumi ɗum so wona dawrugal omo tuumi yatta wona laamu joɗigo ngo sen giwi to leydi Gabon paɗen ko toon to Kenya e tonne kadi ko otomo dadiɓe walla mbiyen wer laamu dadiɓe kam tigui yaɓɓi toon pettoje yaɓɓi pettoje nokku biteɗo Bajingara ne tawe e nder falde nokku biteɗo Wajiri ko toon tigui ɓe jaɓɓi pettoje ko famɗi ko kala subaka hande law kene fotta wonde koniyankoɓe kene fotta wonde dadiɓe jeetato mbasi en pittali mumen laamu ngu noon ene tuumi kay ya taw wona ɓeɗo hen witeɓe shibaɓe na taw kadi ko wonɓe e nder falde nde ko ɓen tigui potata wadde toon jeejeji mumen ɗiɗo hen ha jooɓo pittali yimɓe fodɓe dani hen oɗo saaha noon mo gonɗen kamɓe ne dadiɓe ɓe kolliti wonande kay maɓe guddit guite mabɓe beele kay ɓe mbawa tigui larde hol fodɓe wadde ngal ɗo hen baɗala laamu ene no sukuña bandiraɓe tedduɓe leyɗele men waalo laamu ene no sukuña koynuɗe enen yimɓe ɗum foof ko sababu yidde ƴeppiden halpulareɓe wara pine mumen wara ɗemɗe mumen andani de watta ɗumen aara ɓe ɓenen jaasa ɓe ko ɗum waɗi bandiraɓe tedduɓe nde ɗo yewtere nde batte o yi laaɓanu hene no reedu jinmi wiide ko soko tawi neɗɗo woni jannguɗo woni pinɗo o ɓura moƴƴude mi wi on neɗɗo ene waasa janngude wona pinɗo neɗɗo ene jannga wona ene muukiiɗo kono so neɗɗo janngi woni pinɗo neɗɗo ne jannga wona muukiiɗo e gandal muɗum mo anndani hen hay batte neɗɗo kadi ne wona janngoɗo pinɗo taw ngannduɗaa kadi ko bawɗo ɗowde e leñol mum e yaltude e caɗeele ɓuri bonde aduna kala ko ganndo muukiiɗo jannguɗo haa gayni udde e gandal mum ronki waawde ferde heen laabi ɓuri moƴƴude annduɓe kala ko jannguɗo haa gayni e rutti kadi yuurni ko anndi ko ngam ferde heen laabi pine ɓamtaare ngannden gandal wona tan jooɗaade wiye kaari ko ganndo ala gandal ko gollortengala gandal leydi ne woodi gandal weeyo ne woodi e gandal kaaƴe ne woodi gandal dañal ne woodi suka men tampi mo jiiɗa kala naata e maaje kaɗɗe kame ceene ala ko ballitirte so wona duwuuji so tawi eɗen jogii gandal jaltinen gandal ballen ɓesguji men natta mayoyde giwen e ɗaminare halkare enen kala golloɗen gonen e mbaadi peewala nde tawno l'islam yiiɗa hay goto wuura e dow l'islam yiiɗi komoni kala yo wuure doole muma wuura e gandal mum nde tawno gandal koma yaltina gollal nde moni kala golla mbiɗa ka gando kono so tawi wonti gandal ko ɗemgal tan ganden enen kala ma en ɗaccu dogen ha laaɓa ɗum saabi dogɓe jeehi anduɓe gabbima koɓe janggi ko ɓe donki naftorade ɗum noon jurnitoɗen oɗon gendiyanke Murtada Samba Diop ko haalanno ko beele mbawen enen ne dartade beele mbawen ñawdude caɗele men musidɓe tedduɓe joolam jaberi fonno wonde ko haali Abouba ñalawma hande o leydi Mauritanie ngakki weeyo no feewi caggal ɓe goni koye kawguel ko fate banggue baccalauréat musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji meɗen oɗo kikiɗe hande ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettoki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.